أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله saare sama jigi e gartugol moodo meden ginnaado meden Alhaji Samba Balde todo sama jigi hikka Allah newni yahani e makka wa ka Alhaji melamdo maado ko woni sabu mi jagol ma ha felleri pellet no yahani e makka hikka min kam tay hakkil am bi he sengo dina he a bere wona seeɗa kam ɓe fiɗi anniya miɗo tori Allah kadi wota mi rottorni wota Allah ɓantiran mi tawa mi yottaki suudu ka bammi wangaki hakkude sappa e maɗa ɗum waɗi go miljo naɓinmi hajju o hikka sabu tawi ɗum ɗi e hakkillam abere wona seeɗa ha Allah noon newnanimmi ɗum mbo waɗanimmi ɗum ko faala noon mi faalayde fo mbo waɗanimmi ɗum mi yaari noon mbo newnanimmi jaagol ngol a Allah waɗi mi jañaaki mi jañaani mi majjaani mi majjiraaka ha Allah arsirinmi Allah e jam yo ka Alhaji haaja men lamdo ma ko jaaɗa ha jottiɗa jiiɗa suudu kaaba ndu ko jiiɗa magama Ibrahima jiiɗa rawda nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗo ko hen ɗum waɗe maɗa e miyam
jiimi dum de ko nyandi wa imino ko he aduna goddo gommi ati do yi yaade he aduna he mi yaade taw mi wadi amerika mi wadi france mi wadi ga afrique kono ko jiimi maka ko rani yandum taw e wurde am mi do nyaagi non allah en ala dum kala duuje yo allah yotti dum maka kaw me lamdoma ha joko jottida gidda yottare biya do ko du'a jabere do ko hen gidda miijade du'a nokol flodu pour mieux sa ko djimi miijade ko yani gande wonki am ka ko djimi sudu ka ba ko ko fi affaire nene am fi affaire ba mi torani be ron mi nyagani be yo allah yafo be yo allah nanu be aljanna yo allah watti be yafa be kala fure ke be yeso yo allah watti dum be yafa be amin woni si ayi sudu kaba awan ayi safa e marwa wada hakil ma ko miji be fi sengo aduna kaw jol me lamduma yo gila garso don gila fonto dakar jappungal ngal haado madinatul huda haado hono hen diruda musidal ngal japporima ko baata be wiide musidal ngal gila dakar be jappori kam teddungal be jappori kam endam be badi musidal he endam abere wona seeda dum ko gila dakar be badi endam molana dam ha men ga madinatul huda don kadi be badani men jabbo do tamba men ba men benniti do men koniti do wollu ha ko jogi hedde 10h men gari madinatul don kadi be jabbi men don be badi men be badani men don teddungal molana ngal amma mi o jarga be badani men don teddungal molana ngal ko endam tan e musidal jini e sengo affaire lawol amen do non ko baara wiide musiddo juldo palaade yaare mo hebarna yaare ko an baara wiide kala musiddo juldo fiddo anniye min dum torani no allah na ta ko wonani min tan ta wonani jom tan yo allah na musidan ga ta ko dum tamba am hebbe dubbe yo alhamdulillah rabbil alamin musibbe ma tv aw en garno do ha han to do samba jigi gargol jappogol cerno meden mawdo meden dinnalo meden cerno samba balde do do samba jigi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bare sala bare sala mana tim ade ceerno Hammadou Ali e ceerno Muniru e ceerno jurnudo en fana o mi tamani inde makko be natiro de be natiro suuduro mabbe alhaji yankobe be kabrondiri rombe badi hon du'a on tuma serem be jotti be gari do do alluwal be nati be du ondira kaw do joni wana tadde man men lamduma ey hono jiruda tundudo ne do piiw ari jappare alhaji ko en dum wadi hemaada dum ko wadi he am ko weltare molantende dum hakke ko weltini miko dum tay bandu ambu dum di moja giram de mi andaru ma gaddi gondi weltare de wadanam ha weltini tigi tigi ha chaino dendiri donni e yimbe no gorri donni e adabu no worri donni tay dimi weltini buyi wona seeda alhaji yankobe dimi weltini buyi no be jabbura donni wa salam aw haajo en ndo gondi he khalifa meden mawro meden dinnaado meden cerno kaw Haruna Kande to no madinatul huda ni gandi ko he kaw mbo heti alhaji kaw alhaji samba makko kala wodo ko mo wi en seeda he ngol do lawol alhaji samba bismillah assalamu alaikum misalmini ko rendi do ko rendi dado ko fiw misalmini ko rendi do ko rendi dado ko fiw shona minen men beltima
sona min mi janoki dum ko samba Allah wadata mi jonde fere yahdo meden wayno mi di fokir suudu maddo to funnange min ko mo beta enen no piu min sikko da min tum beta jafo donde sona Allah jarama bo jarama en beltima jabbo ngo bi ammi onne jabbo men tawngo kam hanki hango gila hanki ngo gila hango meedari jabbo fondani yimbe tawraaje de men jabbino cierno ko hajjo e makka premier ko min ko jibe tagore ko o nyan tan ji mino de ni woni do jarani kam he hunde yo e hunde refti kala ko o jaati am jaati suudu fa afi tawri me jaw tawri men he do jam en dam ko won ton ko piwino aranne otoji ke baake dum bino men do tam ha be bino be gar ha do rebe worbe piwino gar ha do ko ko moto se ke boyi otoji di paade do non minen men jekri do Allah ko men taw he do saare ne kala ko jam fundi forme gila be jabi men ha do dum ha der o jama ko hein minen men belti ko rebi de hala en jaari be non en pori en jaarde en buri be non jaarde sallallahu alaihi wasallam dum ka en belti mo buyi yo bim do kam en belti mo buyi mo sedangal jappo ngo awa ka an ko non woninde o wada ko lebda he seda hono won inde min ko Bokar Boaro mi wiire Bokar Boaro biirda ko mo sirawo am ko salminde tan bolondawo jarde bolondawo yettude Allah sabna ko mo hoddirana ko wana mo kala yo hoddirante dum don ko yettere Allah e dum non di weltini men buy minen jetta dum Allah e minen pala non kala wadde profite men calmina bolonda o men jara bolonda samba jigi o sabna hande e kolli en dam he teddungal gilambo yahi hanu mo nuli mo artani ni e ko yettere Allah yimbe be fiba goni neddo goro kala ko wi'a mabbe fiba gara be pada golle de yolnde wore don vraiment minen jara bolonda samba jigi o minen jara mawbe be minen jara sukabe minen jara fof ka wora ko beedo dawana ko dum min kala mi wino mi yottina hen bismillah jon okko ka alaji ha jo wora ko beedi hen sala non no Bokar wi ni sare de e tunundu chaide men jaari dum buy wona seda sabu be badi en dam e musidal e ala neddo ko wawata be wiide si wona du anima be mabbe kadi yo Allah okube hono ngol lawo amen yo Allah okube hono ngol lawo amen min berne de di hoyi assalamu alaikum musibbe hema tv en nani do en berde men de kettidi buy en nani kaw alhaji ko lebi do ko en nani kaw meden Alhaji Harouna kala ko wiido ko en nani jantibe do biko aw haajo sallije meden o din do kaw salli hono woninde ko demba boara hono jirda alhaji jabbugal mudum do samba jigi do kam kaw ko non tan do Allah jaarama yimbe de kala jaarama alhaji o en torima Allah konti ko boya suudu kaaba ko yo Allahu jabammo amin kala musiddo juldo do woni yo Allah yottin dum to suudu kaaba tori en Allah jabbongo menen sukaabe samba jigi be men beldima buy alhaji ko alhaji amen alhaji amen ko dungu tawri men si wona dum han konti ko men baawani ko amen ko men tinnan tono alhaji ha alhaji anda ko alhaji amen tinima kontini ma buy menen tori non Allah yo Allah yottin ton mawbe men kala amen heddibe be amen yottina be do jam men kebi do menen tan amen e hajjiyama do kono dem menen men porhani menen beltori dum dum non tedduma ngaddi mawni samna alhaji ko alhaji amen men beltima cha kewde di wodde kebani dum menen kala hasi do won do odo jamanu men jottaki ron menen belti dum men basorambo menen belti dum men tori non Allah yo Allah naban men ton
mawbe samba jigi burbe ni hewda jabana be hajju o ya barke allah menen beltina feewi wa salaam yo ko non tigile musibe hema tv men calmi on buyona seda en nani ko duaji ko duado ko mawdo meden o alhaji ko duira makka ko entorimal no allah jabina allah hebbina den haji an ko be do ko kala na allah jabina no musibe hema tv ko dum musido mon abdul aziz balde al khuda vision arnodo samba jigi e jabbagol mawdo meden kaw alhaji samba balde to samba jigi assalamu alaikum wa rahmatullah السلام عليكم مسيبي هما تي في هذا انن دو مو گالي كاميدان الحاج سامبا اوا انن دو هي مسيبي ريوبه انن دو كاو بيوري هي الحاج سامبا مسيب مودو اوا انن فالا لامداري او دو ميدو مسيب دبو هو نون اندي هي هو هين بو هو اري ماكو كو گلا الحاج سامبا يمو فكيري مكه كو كوي مو ايدي ميجادا no Allah wadan en jam no Allah humtu haaju kala kali de lawol ya Allah fisu ma amin to non hono ninde ansar banle hono ninde an ko aisar ko an woni dum sudu mawdo kala ko pa assalamu alaikum musida hono ninde ansar banle hanne jabbi ma do alhaji samba ko en dum wadi maala an tawana weltare men belti bu jimto seda hono hen jirra dum an dum ko wadde maade he ko du anduna arbe do be duwani ma himbe fi jam kala gar do salmina du ana wala la naftu be jam Allah ko ramen ko wada barka Allah teuli mo koromo beda ha no wokko nda yimbe wel tar nde gila defa no be ay de no no di wel tar ma tayde boddi bu tajum gite de tabene be di ci di ta a joni hami o kamawdo am suudu o ki e nyima buwa a anga ko da ko bo hala ni en e ko bo yidi e de o do haa e de ngal do denta a mi o kamo go feeda na en e nyima boro no hen jiru da den tangal he Allah ji ko yima yahi makko ko no hen jiru da do ma Allah na yin boy jam asiri boy jam
Ela é do batalha.